bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun min garti waɗande mon émission mon Sénégal men ɗo henna e Winndere-tv bandiraɓe mboɗandi en bayrodiri kono noon oɗon gandi ko haljoji aduna e yidde kadi wadde amélioré golle ɗe beele kala ɗo mbawɗon wonde son jii oɗon daña hen weltare ko yawti ko en jeehino Hamady Hounare wadde conférence Pattam Lamo woni méga conférence première édition taw waɗi ɗum mana ko Winndere-tv en jetti Allah en jetti dendagal bandiraɓe julɓe dendagal bandiraɓe jagguɓe hen dendagal bandiraɓe partenaire uji men conférence o rewi laawol en jetti gollodiɓe men en jeeya e ɓen Oumou Siba ko hono noon e Abdoulaye Saydou Ba ko hono noon e Aissata Coulibaly e bandiraɓe woɓɓe ɓe ganduɗa ene mbaɗa e seeno gueɗe Pattam Lame ko hono noon e Adam Boubacar Dia technicien galle o kamɓe pop en jettiɓe en juurimaɓe en ñaganimaɓe Allah kisal ko hono noon jettirten ɓeɓe ganduɗa kañumen jogui comité d'organisation toon e Hamady Hounare dendagal ɓeɓe ganduɗa koye organisation he jeeno woni musidɓe men kamɓe foof en juurimamaɓe en juurima kadi musidɓe men almuɓe dariɓe e ñalawma o ko hono noon jettirten conférencier o woni sokhna Adama Sow gummiɗo Nouakchott ari waɗa gueɗe Pattam Lame wuro ngo noon Hamady Hounare e mbadi kuptidinde moni kala waɗi hen doole muɗum musidɓe pop mbaɗi hen doole munen kala mo ganduɗa en jettinoma ɗum ari darima hen darde tinde mention spéciale e partenaire uji meɗen Polel Textile Omed Voyage Nabi Boutique Seno Textile e Diawo Dia Tissi ɓeɗo pop mbaɗi hen darde munen fattam lamire onon fof bandiraɓe Allah jarama on jarama e musidɓe men wonɓe caggal leydi e wonɓe leydi ndi moni kala nangui ñalawma o ko ñalawma mum conférence o rewi lawol min jetti Allah min jetti on kadi min jetti Allah min jettini on Allah min ñaganimon Allah moƴƴere Allah hokken wattude ni mo wuuri taw eɗen ɓeydi hen ustaki en mbawa wiide kala mo ganduɗa waɗi hen doole mum en limti ɗum ɗo henna en mbawa nde tawno moni kala waɗi hen doole muɗum onon foof Allah jarama on jarama rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe caggal mum en gummima toon nde gartuɗen Dakar caggal mum en jalti yaade wuron en wiye Guijilon tawtoroyede woni lancement officiel mouvement Faba Fouta mouvement Faba Fouta noon ardi ɗum ko debbo tiɗɗo ene wiye Kellel Demba Ndiaye jeeya ko wuuro ene wiye Guijilon kanko kadi woni présidente mouvement président Yeeƴo Fouta e gueɗe Pattam Lame ɗe o waɗi e Guijilon noddude dendagal bandiraɓe gueɗel gotel woni ko hawni hen hande ɗo yarete alay saago jewtidene koye men jewtidene koye men woni ndiɗo leydi hande ɗo tolni ɗo elle ndi ala ardiɓe elle ndi ala ƴoƴɓe elle ndi ala jangguɓe elle ndi ala anduɓe droit saabu mi wawa famde neɗɗo ya won ɓiɗɗo leydi ndi ya jeeɗo ya jibina ɗo ya mawno ɗo yo yimɓe gande ɗo jiiɗa wadde batu mbiya aɗa waɗa assemblée général mbiyeɗa a waɗata e nder wuuro ɗum ko gueɗe kantoriɗɗe a wawa wonde ɓiɗɗo leydi ndi jiiɗa wadde visite de proximité mbiya a waɗata wiye a waɗata a wawa wonde ɓiɗɗo leydi ndi jiiɗa wadde meeting wiye a waɗata te son ƴeewi wiyeteɓe mbaɗataɓe foof ko wiɓe jaadani e oɗo régime soko tawi aɗa yaade oɗo régime kala ko beeleɗa aɗa wawi wadde kala ko jiɗɗa aɗa wawi wonde kala ɗo welma aɗa wawi yettade ni noon wona ni leydi jogorte wona ni woni gardogol wona ni woni wiyede ardu min gardonoɗa min ndenana min komin jogui sa nani ndenana min a renat kala ko ɓiɓɓe leydi ndi ndendi a renat kala moni kala mana ko jeeni hoore muɗum Kellel so wi ene waɗa rentrée mum politique walla ene waɗa assemblée générale holko woni probléme wiye waɗata e nder wuuro he holko woni probléme donc firti so tawi tan a wi a yaadani
ɓeɗo wonɓe ɗo oɗo régime kala ko jiɗɗa wadda waɗata kadi wona noon aduna wona noon yarata aduna wona noon yarata hanki ko won joguinoɗo hande ko an janggo ko goɗɗo jogoto te neɗɗo eto kala ko Allah ardinma kala ko joguiɗa eto jogade hen jimol moƴƴol sa natti wonde ɗon saabu ala ko woodi ha abadan dayman dappat hunde fof wiyete ko meeɗi yettete ko natti ko ɓooyani Alassane Bawar ɗo tan e Dakar yiɗi jaɓɓade leader muɗum yiɗi wadde gueɗe muɗum haɗa ko wadde caggal noon soko tawi on kadi yimɓe wadde e beddaji ene mbawi wadde e liyeji ɗi ganduɗa taw wona liyeji public ko liyeji privé joni holko ƴa lutti kono yimɓe fof jii on ñande guijulon otoji gendarme ɓe gaari te ene wawno jibinde goɗɗum ko wona ɗum saabu waɗi sukaɓe dariɓe lan mbi padno tan ko ha wiye o watta meeting o e nder galle makko kono félicitation kellel Demba Ndiaye félicitation e dendagal bandiraɓe arɓe ala fo ɗo neɗɗo ummaki e diwan o gila Bakel ha Podor jeeri e waalo yimɓe gaari e tawtorede ɗum noon yimɓe so ndendi hunde waɗi ardinaɓe mbiyaɓe ndene min ndenanon min moni fof ene foti hebde haqqe muɗum ko ɗum kadi woni ko nawata leydi yeeso so tawi noon neɗɗo jeyama e leydi ndi yiɗi wadde bonande walla yiɗi hadde yimɓe yaade haajuji mumen kañum yo waɗe haaju mum on ene wawi haɗede kono biɗo mbaɗanmi ko assemblée général holko woni probléme e wadde assemblée général ko woto yiye neɗɗo o ene jogui yimɓe en ndewi caggal muɗum joni holko ƴa lutti neɗɗo o waɗi nder galle mumen haɗani yimɓe gaari gummima jeere waalo il faut état o ɓe gartira haqqillaji mabɓe laamu jogortake doole ndiɗo leydi kala ko jogori addoyde mayri fitina kala ko jogori addoyde mayri fitina ɓeɗo yimɓe tato so renaki juuɗe mumen gonan hen a yiɗat wadde hunde maire wima a waɗata molto e préfet molto e sous préfet molto e gouverneur soit 10 ans ko won hen noon gouverneur uji won hen gouverneur uji ene nunɗi ene juulɗi ene kuuli Allah ene miiji ko maayoɓe ene gandi holko woni laawol won hen maire uji ko noon won hen sous préfet ji ko noon won hen préfet ji ko noon kono won hen préfet ji kulani Allah miijaki ko maayoɓe cikkata nguɗo laamu so tawi ene maaya ko hen jadata jejjiri neɗɗo kala ko kalfinoɗa ka gaynako ƴeewe kala ɗo firne waɗi e leydi ndi kala ɗo firne waɗi e leydi ndi ɗiɗo duuɓi ɗiɗi walla ɗi duuɓi tati jungo maire haalata hen walla jungo sous préfet haala hen elle ko ɓayɗo tan goni e leydi ndi wona sous préfet ɗi noon foof mbayi noon de kono temedere mabɓe ko noon mbayi nde taw noon certaine nomination ngaji wona nomination qualification ko nomination politique ko nomination o rokkude neɗɗo gueɗal ko nomination yobde neɗɗo ko nomination ngaji ɗi ganduɗa wona neɗɗo o gandal mum wona mbawko mum wona ko nomination ngaji politique ko ɗum addata sa nomama nomination politique sa jooɗima a watta ko lawol ngol wi ko a watta ko leydi ndi yamiri ko mbatta koko welma ko mbatta kadi ko beele aɗa ngabbine aɗa heɓa promotion daña poste goɗɗo kono neɗɗo no foti miijade ka maayo sa woni policier a woni gendarme a woni douanier a woni maire a woni préfet a woni sous préfet a woni gouverneur a huccite neɗɗo aɗa andi ene wawi lasdema e kayit huɓɓa jawina taw hay gortinani a wi ɗum yo daro darima a wi ɗum woppi a noddi ɗum notimama a wi ɗum ya yeehi soko tawi ka neɗɗo lettre humaine so tawi ko neɗɗago ene e maɗa aɗa andi o wona mbawka ma e muɗum won doole de Allah tottuma ko ɗum waɗi mbiyama yo daro o daro bandiraɓe sa faye neɗɗo dogi kay soko tawi ka neɗɗo ka ƴoƴƴo a fotani ɗum riddude waddi neɗɗo sa wiyama ka lamɗo a wiyama ka maire a wiyama ka préfet a wiyama ka sous préfet a wiyama ka gouverneur a wona Allah hay fittande wotoro a wawa rokkirde a wawa ittude préfet sous préfet gouverneur waɗira ko yo heed yo daro hakkude sayeɓe joom doole en e miskineɓe Allah famarɓe doole
kono soko tawi ko sayeɓe joom doole en ko ɓen ballete miskineɓe ne mbaɗe nappaji ne jaɓɓe holto faya woni woni en quel pays holɗo faya mais kono goto e mon fof yo andu kala hen baɗɗo ko fotani wodde sa maayi a yawta siraɗe a ñawda kala baɗɗo feere ha fitina waɗi ha ƴiyam rufi sa maayi a yawta siraɗe a ñawda holto fawi kala ko neɗɗo yiiɗi wadde e leydi ndi so tawi tan a wonani e pouvoir mbiyeɗa a watta kaɗeɗa wadde batuji kaɗeɗa wadde programme uji e n' importe taw hay hunde ala ko jari ɗum yimɓe ne poti artirde haqqillaji mumen goppan le cakaneri leydi ndi heewi cakan leydi ndi heewi cakan te taw kadi ko fonnoɓe hadde ɗum ɓe ko ɓen mbaɗat ɗum natti noon wonde ko neɗɗo wela fo yo wat ɗum natti par ce que yimɓe ƴoƴi pini jangi gandi ɗanni bitti gandi ɗo aduna o tolni kono noon sa joguima doole ma aɗa hutoro ɗum e dow miskineɓe kadi doole wona ɓiile e pomne woni joga doole ko wawde humtude haaju soko tawi a jogoto doole ka préfet pawata ɗum koye miskineɓe a jogoto doole ka sous préfet pawata ɗum koye miskineɓe a jogoto doole ka commandant pawata ɗum koye miskineɓe a jogoto doole ka gouverneur pawata ɗum koye miskineɓe a jogoto doole ka maire pawata ɗum koye miskineɓe an anda ko woni doole doole wona ɓiile e pomne doole ko humtude haaju famarɓe doole ɗum woni jogade doole kono so tawi ko ni tan Allah nene yiya Allah nene ñaawa kadi ma Allah ñaawu neɗɗo o gila ene wuuri yimɓe ganda ko oɗo de kanko hoynanno yimɓeɓe kanko leptanno ɗumen hande o moni somo yaa ko ni o yarata hande o mono leeli hay naggam o wawa wadde yimɓe yo kul Allah miijo ko maayo bandiraɓe ɗo min mbaynorto mon min dokkat mon aadi inchallah e yewtere wonde Allah jarama on jarama